سيدنا محمد شغل الدين على محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم شغل فان جند بلتار جندي jodi jonnde komo jodana jonde wala jonde joda holi bandirabe tawtarabe jonde holi saamin jonde holi tani holi kadi min holi jonde ni jodi hande ne yewta jonde jodande ko mbay mo sila mo na gunda maduna hade bal ini jaggeetaade kolli ko min baagele dangare mi nyam baade madanga woni men sikani hamad ba Huseini Demba jaay bari hamad sabadan min be tawda min jeeto ko kino sunna ko dali faaji daari ko nanti ko walaani e sarama nyama kala jeenya ko e Demba ko ganna ko Demba Rella docteur wato jaati Demba wajibi ɓuraani sakki timmi ñimɗi keɓaani goɗɗo jogɗuli waɗɗo min kono tello naange nange min jooɗo kasero e 3e mois l'an 2012 ɗo e capital Mauritanie nokku wiyeteɗo Nouakchott ane yimɓe ma e sehilaɓe ma e banden kino toon inde maɗa welto e kino toon banda o welto kala ko ɗuɓe gaynako e jikko woni kala joɗirama jonde ari dayele kadi lorama e ɓiradam ɗam rufetaki kadi woppetaki moƴƴi yennetaki goɗɗo kadi mayetaki ɓeydani magu ɓe ko mbiyene jokkoɗoɗerguiti e debbi saramolo ɗokkoni jo ala ɓula soko kadi ala no feli hande somi tama ɗo miɗen jooɗi e ɗo koye wallahi min jogoytani kolle amen miɗen koɗa miɗen jewta hawnaki saabu koko wowti waɗi ɗum no tawi leydi goɗɗo wallahi coɗimaɗe miña en no foti mawno en no foti ɓe bammaɓe sehilaɓe ma e yaadiɓe maɗa jooɗi ene tawtora kase ɗo haɓe heɗo yaade kase ɗo hay goto no waffani foki on subina korlaƴƴo salifaji dande bonani jikku ɓawlani yefnatani o kala jeeñago toon ɓe Demba ko ganda ɗon ɗirteɗo Demba Rella ko ɗumi ko ardi fof no wima bisimilla maɗa e nder galle bisimilla maɗa e kasete fiɗɗinen jonde jooɗade nde pulagu jooɗi ɗo debbo pullo e gorko pullo jahal seyi ɓeydi jol bonañene sogmankani wiye toro soro yaɓɓe nano tawa ɗo nawena poddi ɓe adam buul arɗo ɓi arnajo ko yimɓe kolinoma ñande sale kayne o de ɓe haruna buubu haruna mo
hecca kanki dada kan jambi so juri jambi e Diallo Dawda bandiraɓe en settuɓe Diallo Boumil Sam Ba Kumba Waay en ɗi pullo kadi keɗotoɗo fonno welto en o weltiɗi jonde jawɗade kanko de Demba ɗumɗuma bisimilla maɗa e kadi de simi ɗum wiya sappo e juɓɓitinere ko bisimilla maɗa e jonde gondo karan siri gello na chamu bubu yaye karim bonani jikko bawlani yeso Demba Rella to for wato jaati ina hani wallahi ni ko sa diri ko kano bonnani pulaw jeeteno Demba bubu ngano de tere Demba Rella hande noon en mbaddat tembire waaga ɗum jiranoma jaru ɗo woni pellel jaru a kaaliyanke a pullo mo fiɓe siwani fullaagu mo fuulo de ay mo fuuno ko tan gonɗan tampini fuulo de ina honan ma noon wambaɗo ma ne yewtuma mabo ma
jiro ma habib ma sey ma ne ma mo ne da ha mo ne aje ko malade ala mina bam bisi ma mo ndu ko bana ma di bana musa ande te jew solam dal le mu yande mi hati galle yal mandal ngal non jew dem ko jetta ala no feeri non ay kona hala kali ma ko de sino ko tam endu yummani sippe so ala sara heedi ma siwoji kewu jeeru dawal ma do ay hunde wala wala no fati japperi do na japperi jappe wuro fi do ay ladde waaja ko waanya ande ki gala kal ka dane hunde de ande binati galle ngire kande baya kullay Ujian kalau ada macam yang Demba bukan nanti ada Rella. Ini ada membuat lain. Bahaya ya. Para padahal sabi kuma da sa fondi ko fodani ko buri ko tikka wa jabe Dangarou ka ora ko buri ko so fodani Demba yoni ana sifino sifalandini ada sivino sifanaki ada sivino sifamayo mambo ada sivino sifafalnaki min kali ma bahali ada de ko nomi sisa ka de min kali ma bahali ay ande lafsirat de fulano so jomira de fulano wa taala jadi ko de ay Adam pun sajo di media de bungal de Rella wallahi ko de kan ko e wa kay sangal la won e do inde de harna bu jal sey maydi wajib hajiya Subira por la jura sali faji dan bani yalla bani kapani non di dadi mo kapado to ko de ala ka wala dadi no wali ko wa wala de mawde non ko an fullote ay
ama sangue sangue andi bandiraɓe ko ɓentuɗo ni albaraka wonɗa ko jikko ɓentoɗiɗama waɗi jikko o moƴƴani jikko ma haalama amɓe jettade ni mali boli di wana saya boli kudo do wofat do wana do wofat kullo sana ni la demawne de non ba an ko be pare do ko la te to woni kullo de Allah muji andi mi haale kasata jaaye mi won ga woni 1 heure baya ya Abdullahi kan kan su bi da Qur'an da sale faidan pasti to fete fete jubai so Demba jeeru paati jalla bunar ñaami sege sangue dal ko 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 baamar ko na flo na non nan ko bakila ko ba ka be ni ko bu ngal ko tay defare ko wek ngira do ni ko ko joɗade ama sike sangue salmon bandiraɓe ko belsiɗo maji e baji ma ko ñalleeto ladde gueɗel fof ne ñalla sila subaka hanaji ɗo fuɗo de haw yiyani gollude ladde ma no waa hayno fullo joɗɗo noon adama hande mi tafsirande adama holko firta jappede kono jappede jappe wuuro firɗo e ladde ayi bagele Dangarou adama sa nani ɗum ko leydi bani adama wawa wurdede leydi ala ɗum tan woni maɗa adama o fullo merɗiɗo woni jañuma bo mitama yiyane bagele Dangarou bisimilla moon leegal ne wiye soko ñagotoɓe o wi hajiri koye ɗo ni sila bandiraɓe ma rewɓe e sehilaɓe ma ay morotoɓe rastaɓe bane en rewɓe ɓe kondinta nacce daɗoro banggue nano ɓe miɗen teddiniyaɓe e olo mos ay wawetake ɗi wawetake ɗo waali fo wawa balluɗen jalaɗo muɗum mbani ligue wasade mappare wayso kosam dari e hammadi e o dowokaji pullo naati wattage tete gurbaji jahani ngel pulo o jonde nde ko jikana ko konani jikkoaji jangani ko
waɗi sama dañde kalten mi salmini wadde salmini tamaman jonde o wi ko joɗo langude wallahi wurtanan daɗo jaata o wi so kadi ɗi yaatude ceeɗel dubayi jawa sayɗiro jumaji haɗoɗuɓeya kadi e jawayru wurtani basay imago taweteɗo ceeɗel gonga Allah baajele Dangarou ƴen kullo danda yiɓa ko carte ngal laaƴe ɗi ɗon jiɓe jiɓe ɓeddude kullo ɓe gontaga mayla o debbo dialalla mo ɗuppani ene wasani hobbare wayde ko samjaje jarama dal ba o naati nokku o jarama gonɗe mawɗo soɗo balaminaji canci ɗo ɗo jijimmaji sondu o sunnu ñama ceekoje debbo kullo naati suudu naati nokku o ay firaka ɓundu jalala naati nokku ay nan jaru dan belal buɗu saydi ɗum amadou ɗum tan hoore bugeji dande bourwaɗi sufrullahi dande hamdu faramane dande hamdu ñebbe jawgoɓe jaɗaɗo juurotoɓe kaaji ciɗɗa gonje yama yarnadi maji ɗo yewloje ayi golle hande min garma yewtu inchallahu e nema Allah bismillah je adam puulo kalten bile ɓe kadi ne wase ñagueña e jangguiɗi faɗo samde jonde joɗande mawɗi aɗo rendaɓe ɗum kala sa kolo tellonague agge e jeeguma puulo e sosamaya e ala saddu ba umaral ba 300 yeeɗi ɓe welto ko belteɗo gonga daneɗo puulo de wanga wanga tawi nanga nande jaga felle jigaji nawo pulla mo ñamani ko jigaji mbari pulla de ay adama a yoni de demba buubu ganduɗo so demba la docteur wasɓe jatigi ɗanni ɗumɓe dine jonde joɗande baɗiraɓe rew baramata alpha ba fati fira billah birama jinaɓe osikaki kaari ɓemaari basala haron nde mbaɗɗa ñama ka e toon yimɓe weltan bandiraɓe ɓuɓe gonga Allah ɗum jonɗo gonɗo ko mbaɗɗa ko aɗa wawi bagele Dangarou mi haalanima ha heewi mi yima wiide ne wawi bonani wiide wawa bonani ɓuuri bonde ko wiide ne wawi ko wawa seydi de an ko wiɗa ko aɗa wawi ɗum beela bawɗe ya jali waw sakata ɗum ɗo noon gonɓe gallaji fanɗumen ay so banna ooti jiɗima ko nokku wiyete duɓa en yimɓe ma noon yimɓe ma e sehilaɓe ma min teddinide ɗum kan seeɗo ay demde jamma forat jikku mawlani kañi makkaji bawma kayen wima ko dañi ɗiɗere welta so weltimo rokkuma kalis mbaɗa ɗum gilaji o hande